sa fandima ngo wuro ko curon coñotoɗa tawi fof ko hakkunde malinaɓe e Burkina Faso naaɓe. Oumar Boli immi koto banggue hirnangue Burkina ko caggal nde o artuno aynoyde o tawi koreji makko mbarama e nder galle mabɓe ko nden o faami wonde darde wodanani ɗum. Fitnaji ittimen tan saabu ñande wotere waɗi toon subaka bonni yimɓe to ñande ha heewi saabu yimɓe jeegom ɓonni nder galle. Mi wasi de mawɓe am funan tawam toon. Wallahi minen kay teniɓe ɓorni minen kay komin ɓuuri milade tan BDP laamu kay nan hen laamuji ene heewi Burkina nde mintere nan toon e yiilo BDP nan toon e yiilo. Aminata Ba immi ko e wuro Bandokwi e nder diwal Bankwi hirnangue Burkina Faso en tawimo e less caali hombo arta e ɗin warngoli. Wallahi ñawlol tan ɓe wari wuro ñawlol seeɗa tan taw goɓɓe koddi fo kastite goɓɓe kastaki tan ɓe wari taw aɓe le wuro tan ɓe tawi nan worɓe amin nan tan ɓe wari fa laaɓe. Paate Kumbel immi ko e nder diwal Kayi to Mali ko dogdu nduɓe keblaki ɓe mbaɗi gam dandude ɓesguli mabɓe. Min jeehi hamin pitti guese amen min jooɗi joni noon hawre e ɓeɗo sukaɓe ɓe min gandi kadi ko sukaɓe Sénégal naaɓe mbiyani mbaɗani min jii ɓe nangui ɗumen ɓe mbaɗi ɗumen golle bonɗe eyyi ɗum noon taka ka joom sukaɓe ka joom ɓesgu a ala wakkilare jooɗade. E nder ngo wuro ɗaharato lollirgo wuro ceerno hollitama subaka foof ɓesguli malinaɓe e Burkina Faso naaɓe ina jokki arde e maggo. Moussa Oumar Bari ƴewtuɗo Bakel RFI.